yewtere mon boowal ganni arti hande uddidde hello taarih uddidde ngone hello taarih kadi ko ruttanade ƴewde andude hunde ɓen yaadunoɓe e jobbo adama ay seydi man siré woni yaadunoɓe El Hadji Oumar Foutiyou Tall ko gonga ɓe keewi kono ina jeeya e mabɓe ɓurɗo lollude mo garaten e meftude gurdam mum hande on biyeteɗo Alpha Oumar Ceerno Bayla Wane mo Kanel holi gonɗo Alpha Oumar Ceerno Bayla Wane mo Kanel kanko Alpha Oumar Ceerno Bayla iwdi makko mbiɗen ko Kanel nder province Damga wonande deftere nde tumniɗen nde winde ɗum ko Abdoul Aziz Diallo deftere nde wiyete ko histoire du Sahel occidental du Mali 1850-1960 les trois briques de l'édifice El Hadji Oumar Ahmadou Lamidou Diouldé et les Français. Ndeɗo deftere ina habra en wonde kanko Alpha Oumar Ceerno Bayla ko dabbo to banggue tago makko to banggue goobo makko ko ɓalejo kurum ɓalwol juumol wiyama kadi yesso ngo ina waɗi puƴe taw kadi ko puƴe ɓaleji Alpha Oumar Ceerno Bayla naatti e kono Cheikh Oumarul Foutiyou abbi ɗum tawi ɗum koto wiyete Hayre Law ko ɗon o ummide kono o yante jobbo ɓe jeehi haɗa wiyete Jeegunko hande e nder leydi Mali koye on saaha kadi hewɓe eno deftere nde wiiri taw ko hohoɓe yontaɓe e nder Fouta ha e anduɓe mum ko wayno Alpha Oumar Ceerno Molle mo Cilogne ko wayno Alpha Abbas Ati e nder province Bossé ko wayno Ceerno Amadou Ali Djelia mo Wuddure e nder Guena on saaha ɓeɗo foof ko nden tawti El Hadji Oumar Foutiyou Tall Alpha Oumar Ceerno Bayla Wane noon kañum yaawi heptinede sabu jamuragal mum sabu himmi mum kono kadi sabu darde mum ko ɗum saabi Cheikh Oumarul Foutiyou yaawi ko waɗimo muqaddama e nder lawol Tijaniya kono kadi gaga waɗede muqaddamu o waɗa hoore konu woni o woni général o woni kadi cirlodiɗo ɓattiɗo El Hadji Oumar Foutiyou Tall Alpha Oumar Ceerno Bayla e ko Abdoul Aziz Diallo haali e nder deftere mum nde kalɗen nde ɓeyɗi sodande El Hadji Oumar Foutiyou puccu ngunɗon puccu noon wiyete ko mboolu puccu lollungu e nder gammu walla gambal Cheikh Oumarul Foutiyou Tall wiyama wonde o soodi ngunɗon puccu koye biyeteɗo Bocara Modi ina gasa tawa jeeya ko galoyo kono deftere nde winde ko goleya wiyama e nder gambal Cheikh Oumarul Foutiyou mboolu hono nguɗo puccu wonno ko ɓurngo horsude daringo sanne e ko deftere nde haalani en Alpha Oumar Ceerno Bayla jeeya koye ɓen ɗon almuɓɓe suɓaɓe kadi ngam darnude kono fuutankoɓe taw ko yimɓe yerletiɓe ɗum ko caggal polgu ngoɓe keɓno e gimba e jallanko dugu e on saaha ina jeeya e ɓen ɗon yentuɓe mabɓe Eliman Donnayi Boubou Mouhamadou ne jeeya hen Mouhamadou Lamine Sakho kañum e biyeteɗo Alpha Abbas Ati caggal ɗum ina jeeya hen Amadou Ali Djelia mo Wudduru Kalidou Elimane Bocara Mbaye jeeyaɗo Hayre Ceerno Boubacara Faye Fayo Sall tawateɗo e nder Toro ɗum ko caggal nde Jugo Samballa jebbili to Kasso nde ɓe kepti Nioro e hitande 1954 1854 Alpha Oumar Ceerno Bayla e on saaha foɗoni Kolimna e on saaha kadi o fooli
Mamoudou Desse walla Desse ngu ganduɗa o ko adi ɗum yanine wuro jongi jongi bonni ɗum fusi ɗon kono Cheikh Oumar gonnogo ɗon kanko Alpha Oumar Ceerno Bayla waɗi dumunno nde Cheikh Oumarul Foutiyo rutti Fouta ngam ɓeydoyde sembe konu ɗum wonno ko hakkude nogas lewru avril 1857 e sappo e goo lewru mai 1857 e on saaha Alpha Oumar Ceerno Bayla ko kañum suɓano ngam yuɓɓinde nokku o ɗon e nder Nioro kono kadi ngam honnude dendagal ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko arɓe rokkude ɗumen leydi e nokku to gonata wiyama wonde ngal gollal ngal Cheikh Oumarul Fouti halfinnombo kanko Alpha Oumar Ceerno Bayla o waɗi ɗum no fotiri ni e no hanniri Elhaji Oumar Fouti Tall nde arti e ngol ɗon lappol ngam ɓeydoyde koyngal konu e lewru mai 1857 wiyama wonde arti ina artide ni e ɓiyiko kanko Alpha Oumar Ceerno Bayla wona tan ene artide e ɓiyiko kono noon kadi ina toggini ɗum e puccugo waɗɗino eɗen ciftoro ngol ɗon lappol addinino Cheikh Oumarul Fouti ruttanade nokkuji ko wayno Ɓundu ko wayno Damga e Ngenar yeehi ha to Bosoya caggal ɗum yeehi ha naati Toro wonande kanko Elhaji Oumarul Fouti Tall e ngol ɗon lappol duttol ngam yiiloyade ɓeydude sembe konu hewɓe mabɓe gari kono kadi konnaɗo Nioro nder ɓen arɓe e ngol lappol ene limte hen Eliman Rindiaw ene limte hen Mouhammadou Mahmoudou Ali Dundu on ko mawɗo kan hande wonno ene limte hen Ceerno Boubacar mo Cilogne ene limte hen Ceerno Saliou Dia mo Boseya ene limte hen Alpha Ali Seydi kono kadi ne limte hen Ceerno Molle Ibra Bocar Siley Amar Bela ene limte hen Bokare Ali Dundu kañum e Samba Moukhtar woni mo ɓe mbiyata Botol Sawhago ene limte hen biteɗo Abbas e biteɗo Hammadi Ilo e qaadi mawɗo biteɗo Eliman Ahmadou Eliman Mokhtar eno Abdoul Aziz Diallo wiiri e nder deftere mum nde Alpha Oumar Ceerno Bayla tawde ko kanko kalaten darimo darde tinni e saaha nde ɓe poolata safalɓe ɓe hinde El Bodel en ko hono noon kadi nangal seegu waɗi koye 1861 hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e goo eno Abdoul Aziz Diallo wiiri Alpha Oumar Ceerno Bayla golle mum mbiyama hitande caggal mum 1862 to wolde Cayowal ɓe pooli ɗon masinankoɓe ɓe pawi jungo e laamorgo Hamdallahi e on saaha Alpha Oumar Ceerno Bayla ina wondi e temedere ndimagu hoɗoni abbade Ahmadou Mo Amadou wiyama ni ɓe pawi makko jungo ha ɓe gartimo ɗo moftiɗo ɗum kadi woni kabaru jettiɗo Elhaji Oumarul Fouti Tall ha waɗi hen ñawore mum ko caggal mum kadi kanko Alpha Oumar Ceerno Bayla o suɓama ngam ardade ujunnaji tati sagata koninkoɓe e jokkude haare on tumunno ɓe jinno ko fawde jungo mabɓe Tumbuktu noon e on saaha wonno koye jimadi e on saaha kadi eko deftere nde haali ɓe Elhaji Oumar Fouti adino nelde toon Alpha Oumar Ceerno Bayla e wondiɓe mum taw ɓen pawama juuɗe mbaɗi feere ha ɓen ɗon ɓocciti caggal mum ɓe poodini e duttugol Hamdallahi Alpha Oumar Ceerno Bayla ko ɗon o wara koye hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeegom e tati 1863 mbo warda e hewɓe ɗo wara ɗo noon wiyete ko wolde Mani ko nokku o noon waɗɗani ɗo wiyete cangol debbo walla wendu debbo waɗɗani kadi tulde wotere wonde ɗon nde fulɓe hoɗɓe toon mbiyata hayre Guram kanko Alpha Oumar Ceerno Bayla saabu darde makko e teskede makko mayde makko teskini kono kadi battini e Cheikh Oumarul Fouti ma mbiyani ko hitande wotere caggal mum Cheikh Oumarul Fouti kañum e hoore mum wirni to Degembere Alpha Oumar mo 1863 Cheikh Oumar mo 1864 Madina ni ardi kono modum natindi Madina
goɗɗo ko Alpha Oumar Ceerno Molle. Alpha Oumar Ceerno Molle iwdi mum ko Ciloñ, kanko o jeeya koye hohoɓe Bose. O ari kono Cheikh Oumarul Foutiyou koye hitande 1846 1846, kanko e hoore makko koye muqaddamaɓe ɓe Cheikh Oumarul Foutiyou wanno o jeeya. ɗi Ceerno Molle konnoɗo on saaha kay haydi ene wiiri ɗum Abdoul Aziz Diallo. kanko omo jeeya e ardinoɓe hoore konu e saaha nde ɓe keptoyno nokku biyeteɗo sollu noon woni koye nder guiɗe makko. kanko Alpha Oumar Ceerno Molle li o wara ko ñande 5 lewru septembre 1860 e Wolde Woy Thiela e on saaha ɓe kaɓatno ko bamurankoɓe seeɗi. ina jeeya hen Ceerno Souleymane Babarake Wane. Ceerno Souleymane Babarake Wane kañumni ko almudu jeeyaɗo kadi e adiɓe notitade Cheikh Oumarul Fouti. iwdi makko ko Mbumba e nder Law. caggal nde ɓe kepti ñooro omo jeeya e suɓaɓe ngam ruttade Fuutatoro, kanko e biteɗo Haymudou Sidi Ndioro Ba, jeeyaɗo hoore fonde e biteɗo Kalidou Elimane Bokar. duttugol mabɓe Fouta ko ngam hirjinde hollirde holgu mo Cheikh Oumarul Foutiyou woni e hebde e jihade mo fellanno, kono kadi ngam ɓe mbawa ƴettoyde yimɓe wonɓe e ɓeydude koyngal kono. kanko Ceerno Souleymane, kanko Ceerno caggal polgu nde ɓe pawi jungo e Jalla e Bafulaɓe, ko kanko Cheikh Oumarul Foutiyou suɓino caggal nde mahi ɗon tato ardinimo on ɗon nokku joƴƴini. ine nder ɓen ha hande Mamadou Hammad Kouro Wane ɓe mbiyamo haɗe Wane. kanko ne iwdi makko koto Kanel woni koye nder Damga. omo jeeya e jambareɓe ɓurɓe lollude e nder kono Cheikh Oumarul Fouti. wiyama wonde Cheikh Oumar no settinimo kanko goto omo yerodire e koninkoɓe temedere so darimo banggue. kanko e hoore makko saabu cuusal makko o wiyeteno ko haɗe waɗa kadi e nder taari kaalaɗo eɗen gandi ko adduno ɗum. tubakoɓe kañumen koye mumen ne cetti Mamadou Hammad Kouro Wane haɗe waɗa wonno neɗɗo mo ganduɗa o ko ɓurɗo hulɓinade e nder Fuutankoɓe wonɓe kono Cheikh Oumarul Fouti. e nder ko habra e mofti tawaɗe to Médina, caggal jaggal Médina, la feuille 111 des archives de Madina, Mamadou Hammad Kouro Wane ko kañum wari ardinoɗo kono tubakoɓe ɗon. kanko noon o wara koye jango Médina e lewru mai 1857. e on saaha ko Faidherbe ardino kono tubakoɓe ɓe ndiwti ɗon kono Cheikh Oumarul Foutiyou, kanko Mamadou Hammad Kouro Wane ko hen heddi. ina hen e ɓen ɗon ha hande jambareɓe limteteɓe Arda Aliou Djeribi. Arda Aliou Djeribi iwdi mum ko Guédé Wuro e nder Fuutatoro, ko kanko nangi Karunko Diawara ñande alkamisa 31 lewru mai 1859 to wiyete 100 walla 100. ɗum woɗɗani woy teela. timmani yontere ko adinde Cheikh Oumar no ara ɗo wiyete Ñaminna. caggal ɗum kanko Ardo Aliou Djeribi Ba ko kanko suɓano ngam yaade wuro wiyetego Marella. omo yaadi wiyama wonde e 500 koninki ngam yiiloyade biteɗo Ali Woy Thiela dognoɗo. e lewru mai 1863 o nela kanko koninkoɓe woɗɓe ngam haɓoyde e Ba Lobbo. non wonno koye nokku biteɗo Namandi ngam nokkude jungo on saaha Alpha Oumar Ceerno Bayla mo kalden haala mum dow to. koye kotol makko kanko Arda Aliou Djeribi o wara kankone koye Wolde Mani ko kanko e Alpha Oumar Ceerno Bayla Barda. ma en jokku so weeli Allah tugnade e nder nde ɗo deftere wiyeteɗe Histoire du Sahel occidental du Mali 1850-1960 taw windi ɗum ko Abdoul Aziz Diallo. ma en jokku so weeli Allah e tongoje men garoje e limtude ɓen ɗon koninkoɓe wondunoɓe e Elhadji Oumarul Foutiyou Tall. Wala
tara menaya wala tara korani be ya komaran fate